ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to nere to woɗuma nere to woɗuma ha tara to sinthiou boumaka to silla to rindiawo to jooke jooki jaam to beelinaɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijane ba to moderna ha to galle makko sama sam to killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi sénégal e oɗo saaha joni laamu ngu holliri togui kay ñande goho lewru dartondu faade kay yeeso dendagal bandiraɓe ummotoɓe caggal leydi kala neɗɗo kay garɗo mo ala kayita docteur hollirde jomum wondani e coronavirus taw ko kalisa kayida kesso ciifaɗo ko balɗe jeeyi taw ɓuurani balɗe jeeɗiɗi jomum jippotako e boowelaɗe diwaji mabɓe to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ni o joddima en urgence biteɗo wula zibidi ko gonnoɗo jagorɗo galle nder leydi he taw kadi ko ɓattiɗo Mohamed Ould Abdoul Aziz to leydi Mali bandawo ko horejo leydi ndi e mbadi transition o yaltini décret o noon ko holliri tigui holko woni darde e golle gonɗo cukko horejo leydi ndi to leydi Burkina Faso so tawi tawi ko rafi coronavirus hanno école addu saabino ha école aji kala uddi e oɗo saaha joni ko pelle ceɓɓitiɗe kadi école aji ɗi uddidde to leydi Guinée Conakry catala seni ɓe puɗɗima hollirde ndu sumgoji ko fati résultat ji sumgoji horejo leydi ɓe kolliri tigui ko fuɗɗi yaltude ko Alpha Condé heedi yesso to pucci doggata oɗo ñalawma hannde noon waɗi seppuji musde no fewi yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen to leydi Côte d'Ivoire catala seni halfinaɓe ko fati sumgoji ɓe kolliri tigui wonde ko fati ɓe ɓeydi ko fati e dokkirgol e garangol cartuji électeur to RD Congo ko fedde seɓɓitinde ɓe hinde ADF kañumen mbaɗi jangu mumen e nder kaso wuuro Beni ɓe keeli bafe ɓe jaltini fodde 900 prisonnier to leydi Burundi ko Pierre Bouyoya mennoɗo wonde horejo leydi ndi ko kañuma ñaawa kaddi gurdam makko e kaso bisimilla moon e ketki hotondirte joni jañoɗen ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko daraniɗo leñol fulɓe ko daraniɗo haqqe innama ade maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé ko joom maître Adama Baldé ko jawɗo bonnude dendagal liggueyaji e dendagal baɗane baɗade e neɗɗo ha tengti kadi e weddaɓe korte maître Adama Baldé ene wiya tan dendagal kileneɓe mum yooɓe gandu wonde neɗɗo so wawi wonde kala omo wawi liggodirde jomum hano hannirta ni neɗɗo firtani tan ma jooɗo yeeso ceerno walla yeeso joom leɗɗe nde jomum lonma leɗɗe mum walla rokkuma ko jiɗɗa ko kanko maître Adama Baldé holliri tigui kala to neɗɗo wawi wonde so rokki inde mum e yettode mum e inde jinnaɓe mum ɗiɗo mo wawi gollanade jomum hano hannirta ni maître Adama Baldé ne holliri kadi kala gollotoɗo so tawi jogdi caɗele koye patron mum so tawi a rokkimo inde maɗa inde patron maɗa so mbawɗa wonde kala haajuma ma humto ha jira guite maɗa so tawi kadi jogguiɗa ko caɗele joom suudu maɗa ronki yo joom suudu ma jooɗo so tawi a rokkimo inde ma inde joom suudu o ma joom suudu o jooɗo ha jittuɗa hen hoore maɗa maître Adama Baldé caggal nde waɗi tourdi monde oɗo saaha joni mo tawi nder Dakar to cité Dalal Jaam kala jiɗɗo noon ko ɓuuri ɗo labde mbatta ko numéro ji bureau ji makko ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 ɗiɗo numéro ji ɗiɗi sakket ko numéro ji makko téléphone ko ɗum kadi woni whatsapp uji makko maître Adama Baldé jinganen Fuladu ɓatake tintinde erago ummorade e
ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo mo zawiya Guinée Labe joɗiɗo e oɗo saha joni e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal to cité Aliouna Sow villa numéro 3 ceerno El Hadji Mamadou Cherif Diallo ko cafrowo ngana safruji fina tawa mo Allah luɓiri hande gandal jawranɗo rafiji kewɗi taw ko rafiji doctorere gandi ceerno El Hadji Mamadou Cherif Diallo ene safra rafiji kewɗi ni jiiɗa cirolo ko wayno rafi biyeteɗo hépatite B e rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe e rewɓe ronkuɓe resede e wonduɓe ndogam sita hémorroïde wonduɓe ɓuɓri wonduɓe rhumatisme ustoraɓe gorago ha e jippiɓe leece kala ceerno El Hadji Mohamed Cherif Diallo ene wiya on yo ngara joni joni jifɗon koye mon ceerno El Hadji Mamadou Cherif Diallo ene waɗi erango faade dendagal kilene makko ɓe o gollitto kanko kala mo gollitto mo rakka ɗum kartal omo wiya noon alarba garoɗo sanga 15 heures kala mo jokkodirno bisimilla galle makko arda e kartal waɗa seedantagal woni témoignage no yiri alhaali safruji mum ceerno El Hadji Mamadou Cherif Diallo e oɗo saha joni tawi nder Dakar kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta 77 302 20 31 walla mbaɗa 77 537 36 17 walla mbaɗa 77 190 14 14 ceerno El Hadji Mamadou Cherif Diallo ene wiya en badden dando faade makko Keɗto de low battery, please charge. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alkamisa nogas e goo lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abou Bah to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abou Bah honno mbiruɗen e gardidi kabaruuji men koto leydi Sénégal pudorɗen accident musu noon waɗi e dow lawol to Diourbel talata hanki on nogas yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko kar goto mo hinde jaga ndiaye ko kañum felɓodiri e werla particulier woni auto personnel neɗɗo goto ɗon wasi hen fittande mum hollirama kadi fodde yimɓe hewɓe kadi gañima hen ene teska noon e nokku to accident waɗi ko nokku onon teska tigui ene famɗi ko waɗi accident ji saabu accident cakketa bannoɗo ɗon ko wanno tigui guila hitande 2019 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Gaston Mbengue ko promoteur lambaji kañum tigui woni kewɗo yuɓɓinde combaji e leydi Sénégal kanko Gaston Mbengue noon o wawi no tigui hebde accord woni sifande hakkude kay oɗon biteɗo Balla Guide wondude e Gris Bordeaux nde ɓe kaldi noon haaɓe dakkodiri combat o ha kay ala ko heddi so wona eɓe ƴeewa dawal ko ɗon tigui Gris Bordeaux jaltuno ha laaɓi kay e yidde kay wawde sippirede ko adi ɗum noon tawa Gris Bordeaux namdinoma nde o rokkata ɗum million ngaji 10 e nder haalis mum tawa ko avance kanko Gaston Mbengue noon o rokkinomo million ngaji 10 caggal nde Gris Bordeaux noon yalti ha laaɓi e lambaka kanko noon o yiɗi no tigui heptude haalis makko kanko Gaston Mbengue o waɗino feere kala noon o rokki hebde on haalis ko ɗum saabi noon o waɗino tigui portino plainte Gris Bordeaux yeeso police ko ñalawma hannde o Gris Bordeaux convoqueno sanga 10 heures kono hollirama tigui ko adi ko on waktu ne timma tawa Gris Bordeaux yaltini fodde million ngaji 5 fokkimo avance caggal nde yimɓe ñaagui dogui koyɗe jaam o wawi turtoyade on plainte on rokkimo avance feccere haalis makko ko heddi kandi rokkimo dawal wawa yoɓmo ɓe mbawa tigui gollodirde hano hannirtini ha joni nder leydi Sénégal en teska tigui e oɗo saha joni kewgol yimɓe wonduɓe rafi covid 19 tawa kadi ko ka importé woni tigui ittoɓe ɗum caggal leydi e oɗo saha joni noon caggal nde laamu leydi Sénégal ɓe yurniti ɓe ƴetti feere seeɓe makko feere mabɓe noon e wiide Abdoulaye Diouf Sarr ko hollirde kay à partir de ñande goo lewru dartodu woni tigui lewru novembre o dartodu so lewru ndu darima goo mayru dendagal yimɓe ummotoɓe caggal leydi kala kay mana ƴetta lana ndiwa compagnie bawɗo wonde kala
kala yato jomum holliri tigi kayit mudum wonde jomum testama ko négatif wonde wondani e coronavirus ko adi kay kena jolay kan lana dum kadi tawa kayit mo docteur fewnan ma o tawa on kayit kadi wana kayit nayi jono fewi sabu kay be kolleri ya taw kayido burani balde jeedidi kala nona jippido kala compagnie walla kala lana ndiwa ka adduka kala neddo tawa wondani e on kayit yo jomumen gandu so testama to bowal laade diwoje tawama tigi ko morso wondi koko wattete kan lana ndiwa ka lana addu kama ka ko nyum tigi wawata jogade fere wawde nawtude on ha to ummino to kala ha joni koy on fannu keddoden Abdoulaye Diouf Sarr e gollidibe mum be madino be kewi wadde kala subaka sanga 10h so cidde ayawa habride leydi ndi andinde yimbe be to rafi covid 19 o yarata be kolleri tigi ndar waktuji noga senaya benudi ko ujunere e yimbe sappo tumanobe ko fidabe covid 19 ko ben kolkisa indara holkiso he non hen noga joyo tawama e jati ko fidabe dum non to qimama to bange pourcentage en holli tigi ndar temedere kala hen didi piccal capande nayo en jeta dum ko fidabe e nder ben noga sen joyo non hen jeedilo ko ka contact CV hen joyo ko ka importé to Ablaza Diagne hen sappo tato heddibe be ko ka communautaire woni tigi jettube rafiji taw ganda ka to jettidina rafiji be kolleri kadi en rebe cellano be hen capande joyo e tato kepti cellal mumen hano hanitni parti galleji men joyo ne tampino feyi ma ballite to bange fofa ngo neddo goto kadi hawri hen la jallam e odo saha joni rafi coronavirus tuggi ko naati leydi Sénégal faade odo saha joni be jare sappo joyi ujunere temenne capande jeetato e yimbe nayo hen sappo tati ujunere temedde jeena capande jiidido e joyo kepti cellal mumen hano hanitni hen no temetere no gasego kawrino e la jalla e odo saha joni ko ujunere temedere capande jeetato e jiidido neddo keddi e juude safrobe ha joni ko leydi Sénégal kene wona joni jonte hono galle talbe woni tigi la famille oumarien tawtebe nder leydi Sénégal be kollirin tigi hitande hikande be mawninta mawluden nabi sallallahu alaihi wasallam e nder Dakar be kolliri kadi hay ko fati ziyara taw ko ziyara annuel mo be kewade kala hitande hikande kadi hollirama ko be kaytini dum fof non ko ngam anje kay e salade dabodiral e cargol rafi covid 19 talata hanki onen caggal nde juulala takkusana juula hollirama tigi be madi conférence mabbe de presse e conférence de mabbe de presse siftinde dendagal julbe ha tengti non e yotibe galle be wonde galle o wonde hitande hikande mawludi o wadata kadi ziyara o wadata ke dum non ko caggal kay ko kongudi ummorade e ceerno madani tal non siftini dendagal bandirabe wonde ziyara hikka kadi ziyara o wodani mawludi kadi wadata dum fof non ko ngam anje cargol e dabodira la rafi covid 19 taw kadi suuti kongudi di ko bitedo Cheikh Ahmed Tidiane Tall ko kanyum woni jogido kongol khalifa woni tigi porte parole de khalifa famille oumarien ha joni ko leydi Sénégal kedden yen ha to refis endara tufnde nokku geeja plage to wite geeja mon depam ko goski debbo goto jom galle jotamo jom galle mum rutti woni tigi wite veuve ko goski ma yita endara geeji he mayo ngone wukkiti jomuma kanko debbo basdo fittandu onon jitaade ndara mayo geeji goto plage o ma yara duubi cappama yara no duubi cappande joyi e jeenayi omo dacci sukabe nayo caggal makko o wiyetno ko Bintu Sene goski makko non suutama nawama tigi to morgo hôpital Idrissa Pouye to Grand Yoff e oɗo saha joni losgoji tawɗi mbadi autopsie nana mbaɗe hen belen ande kay so tawi ko jooliɗo walla so tawi ko baraɗo mo wedda toon ha joni ko leydi Sénégal kedenen to lewnanda Ndiasene so tawi kay tiva wona e galle talɓe woni famille oumarien so tawi ɓen kolliri hitande hikkande mawludu nabi sallallahu alaihi wasallam mawnintake e nder nokkuji mabɓe so tawi no ɓeɗon noon galle Ndiasene noon dewnan Ndiasene kañumen e oɗo saha joni kolliri tigi ko baloɓe yimde ha weta on jamma e oɗo saha koye keɓugal manggal ɓe goni gam yidde kay wawde yuɓɓinde jamma o hano hannitini koye ndina mbadi noon hono khalifa général des mourides biteɗo Serigne Mountaga Mbacké o nuldi délégation timmuɗo no fewi to lewnon Ndiasene ona délégation noon ari tigi ko yettinde ballal makko ngal o walliti sehil makko nando makko sehil makko khalifa Ndiasene taw ko imanat ratib biteɗo Serigne Mouhamadou Arabi Niass
ha joni kabaruuji ballal ngal noon hollirama tigi ballal ngal ko gayi kewɗi no fewi wondude e nguura jonka no fewi taw ko ballal makko wallide nendo makko sehil makko ko fati e nden ɗon mawlude ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar so nummima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie noon hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani talata hanki o joddima o bismima en audience mennoɗo wonde jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi biteɗo Iselkoul Ahmed Izibi noon ko ɓattiɗo Mohamed Wul Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi hollirama kadi ko adini ko audience o ne waɗa tawa kanko Izibi noon Wul Izibi o wawino joddade e Mohamed Wul Abdel Aziz ene sikka noon e oɗo saaha joni o woni tigui koye dogde koyɗe jaam artiri hakkude Mohamed Wul Abdel Aziz hakkude mum e Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni ko leydi Mauritanie kadi police halfinaɓe nden ka e kisal nakshot ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e libyen goto libinaji jaaɗo libin jibinande libinajo goto taw kadi ko gurɗo nder nakshot on noon yinno tigui ko duppude ambassade mo limbi ambassade Palestine tawteɗo e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie kanko libinajo o noon o wawino hebde fattange wawde nadde kay ha to nder ambassade to e nder bureau ji ambassadeur ha to bureau ji secrétaire o wawi linkide ɗum kayitaji o ƴetti ko sohluno kala caggal ɗum o yaɓani nder cuisine to woni nder diffirde tawte to ambassade to yidde makko noon fandare makko ko duppude ambassade o caggal nde police yimɓe teski ɗum noon ko ɗon tigui mbawi noddude police nakshot ari ko ɓuuri yawde e yaccade mbawi kay teɓademo e ɗo saaha joni mo tawi juuɗe dadiɓe losguji nana jokki hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi gollidiɓe makko ɓe kolliri talata hanki o wonde 390 neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe covid 19 kolkisama e nder holkiso he noon 13 hesɓe tawama tigui e jaati ko fiɗaɓe ɓen 13 noon gueru ko ɗiɗo Nouadhibou ko ɗiɗo Zouérat ko neɗɗo goto Tafraka Zeyna ko neɗɗo goto Toujinine ko yimɓe tato Arafat ko yimɓe nayo e nder ɓe cellano ɓe kadi ɓe kolliri nayo kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ne yaara ujunaji jeeɗiɗi e temedde jeegom e capantato e nayo neɗɗo winditiɓe doggol coronavirus ujunaji jeeɗiɗi temetere capanɗe joyyi e jeenayo kepti cellal mumen hano hannirtini temedere capanɗe jeegomo e tato kawrino hene ladial ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie jeen ha to wuuro witego Tivirit ko wuuro tokoso tawtego sara wadanaga e nder région mo Trarza waɗɗani nakshot ñande aleta ɓennuɗo noon yimɓe gurel ngel mbaɗino seppu men noon taw ko seppo jaam yami o hollide tigui mette mumen e jaadani ko dendagal kurjoɗaji e mbalisaji itteteɗe guure mawɗen adde ha sara ɗon ene wawa wanjede sara guure mabɓe kala saaha kadi ɗina mbalisaji ne duppe kadi so duppama lumgol muɗum ene tampina ene ñawna nayeɓe mabɓe e sukaɓe mabɓe e oɗo saaha joni noon nde ɓe mbaɗi gon seppo hollirama tigui goto noon e cadre uji wuuro ngo ɓe kolliri tigui wonde police teɓima e oɗo saaha joni fodde nogas joye neɗɗo nogas jeegomo neɗɗo e nder ɓen yuɓɓinoɓe ɗina seppoji ɓe kolliri ni yoga e ɓen kanko kolliriɗo kabaru o holliri yoga e ɓen noon police o ari tigui ko ha e nder galleji mabɓe saaha ni arata ko jamma ara ha e nder galleji ko toon tigui heewi duftudeɓe yaada e mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mariama Mintou Mini koye mawɓe landa dawrugol lunda wiyete Katawassul o jeeya ko kanko kadi woni nene mum suka gorko jannoɗo e étage taw ko hôtel biteɗo hôtel Hayma e nder nakshot waɗɗani jeere to téléphone aji mobile jeeyete on jannoɗo étage noon yimɓe hewɓe jandeji kewɗi kolliri wonde ko kanko diwi ha dow étage to warti holliroma tigui o wonano karɗo hakkille no feewi o wonano kewɗo hakkille jinnaɗo makko noon wawi tigui ɓayyinde hello Facebook hello mum Twitter ɓayyini hen tigui dendagal résultat ji makko tawa kadi hollirde wonde kanko noon o wartaki ko janɗo o samtan tawa o teyani ɗum noon hawri e jaati o wasi fitande makko jinnaɗo o holliri résultat ji makko baccalauréat ko bannoɗo kawguel makko baccalauréat hitande hikka nde e nder hello Twitter noon holliri hen tigui ene posti hen wonde ko collège Nema collège so centre collège Nema an ko ɗon tigui o waɗi kawguel ngel tawa kadi ko sala numéro 3 o heeɓi baccalauréat makko tawa kadi ko moyenne de 10 virgule o heeɓi moyenne makko nene makko noon holliri tigui wonde ko balɗe seeɗa ko adi ko on wasa fittade mum tawa mawnum on wawino wasde fittade mum accident lawol e nder leydi he ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni hoorejo catala biyetengal union nationale des patronats mauritanien hono Mohamed Zeynil Abidine Wula Cheikh Ahmed ko kanko kadi woni hoorejo jooma ngaluji tawteɓe nder fande Sahel kala o joddima noon talata hanki o audience e ambassadeur joɗaniɗo leydi
joni ambassadeur jodini do leydi Burkina ambassadeur jodini leydi Burkina Faso ndara nakchodam lamorgo leydi Mauritanie son excellence Jacob Ouedraogo be jewtidi ko heewi no feewi ngam peeje kay ƴettude peeje e erade be kay dendangal joom ngaluji tawteɓe nder leydi Burkina Faso ne mbawata kay arde joom ngaluji Burkina Faso naaɓe ne mbawata arde badde investir e ndera badde investir e nder leydi Mauritanie sabu kay o hollirimo noon wonde leydi Mauritanie ne jogui fannuji kewɗi ene jogui nokkuji kewɗi ɗo joom ngaluji en mbawi wadde investir ha mbawa hebde hen gartam hano hannitini ambassadeur o hono Jacob Ouedraogo holliri hen weltare makko no feewi o holliri kadi maw darena doole makko ponno ha wawa noddude joom ngaluji Burkina Faso naaɓe ne mbawa tigui arde gollade e nder leydi Mauritanie sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen e do leydi Mali noon ba ndawo ko hoorejo leydi ndi e mbadi transition mo Allah adini oɗo saaha joni ñande sappo e jeegoma lewru octobre gonɗen ndu o ɓayyini décret on décret noon ko hollide dendagal les attributions woni tigui woni golle e ko halfina gonɗo cukko hoorejo leydi ndi o gonɗo cukko hoorejo leydi ndi nder ona décret o noon ko numéro 2020 0094 bar pt tiré RAM ñande sappo e jeegom lewru octobre 2020 o sifa e nder makko noon kulal gandal ko hollide wonde cukko hoorejo halfina ko dendagal gueɗe ko fate sécurité e défense woni nden ka e kisalam ko ya ndina mbadi noon kanko hoorejo leydi ndi o holliri wonde kala ko fati e on fannu ko ma o distodira ka hoorejo leydi ma distodira e cukko hoorejo kadi ko fati e nomination ngaji walla promotion ngaji kala ko fati e dadiɓe leydi ndi hoorejo leydi ndi e mbadi transition haydara ala ko wawi gasnude hen so wona o distodira e cukko hoorejo o ɓe nder ngala kulal kadi ɓe kolliri wonde président transition hono bandawo omo wawi halfinde gueɗe kewɗe taw ko gueɗe ɗe cukko hoorejo foti halfinede mo wawi halfinde ɗum wonande cukko hoorejo makko article ɗiɗaɓal noon hollirde kay wonde hoorejo leydi ene wawi kadi so welama halfinde gueɗe kewɗe ko cukko hoorejo e nder article nayaɓal noon ko hollirde wonde cabinet cukko hoorejo o ko ni tigui lelori hoɗi tigui woni hen ko directeur du cabinet wondude ko famdi ko heewi kala 5 conseillers spéciaux wondude e 3 chargé de mission so heewi e goto attaché du cabinet wondude e chargé de protocole goto wondude e secrétaire particulier woni secrétaire keeriɗo goto ko ɗum ɗon tigui wonata yillirde cukko hoorejo article 5 noon hollirde kadi wonde hoorejo leydi ndi hono bandawo kañum suɓoto dendagal yimɓe yilirde cabinet cukko hoorejo o kala so tawi omo wawi noon distodirde walla cukko hoorejo ene wawi jofnade mum yoga e yimɓe ɓe yiiɗi gollodade kono kanko hoorejo leydi ndi kanko tigui waɗata décret hollirde wonde ɓeɗon mbawi tigui suɓede taw ko e mbadi wonde cabinet e nder cukko hoorejo o holliri kadi e nder article jeeɗiɗi ene hollira wonde cukko hoorejo transition jogui tan ko martaba woni tigui ko hoorejo jagoɗo woni martaba ministre ko ɗum tigui woni jogui e nder leydi hen article sappo e jeetati noon ene hollira wonde dendagal dépense uji ɗi vice président e cabinet ji mum kala ɗi golloto tigui koye budget état yaltata ɗum noon woni kuule sappo e jeetati cuɓiɗen tan ko kuule ɓurɗe mantinade ko ɗum woni ko limtuɗen e oɗo saaha joni kabaruuji men nder leydi Mali hono gollotoɓe to hôpital CHI Gabriel Touré tawa kadi ko hôpital uji ɓurɗi mawnude ɓurɗe wawde arede e oɗo saaha joni saabu kayo woni tigui hakkude teru e nder Bamako lamorgo leydi ndi kamɓe dendagal gollotoɓe nder on hôpital noon ɓe mbaɗino pexe avis de grève wonde hollirde koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe ñalawma oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui ɓe naati tikkere hofgo juuɗe ɓe puɗɗima guila ñalawma hanki o tawa ko tikkere hofgo juuɗe go balɗe tati kamɓe gollotoɓe noon ɓe namdi tigui ko laamu ngu nde wawata yurnitade e gurdameje mabɓe wawa tigui yurnitade ɗo ɓe gollirto ni mbawa ɓeydude himme mabɓe sembeji mabɓe e nder hôpital safrude ndi ɓe mbawa kadi ɓeydude hen matériel fewnide hôpital o toppitade laaɓal mum wawde kadi ɓeydude poste oji woni tigui guichet ji tawa koto damalla natirde hôpital beele yimɓe aroɓe safrade ne mbawa tigui nadde hano hannirtini ɓe kolliri kadi wonde primaji mabɓe noon mone mabɓe kala ne ittanno ujunnaje jeetati ɗum kadi ɓe namdi nde laamu ngu wattata yoɓata ɗina primaji ɗitti ha laaɓi ko ɗum woni koɓe namdi e nder so mbawa ƴettude golle mabɓe ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar sen umima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen
e ndara Burkina Faso noon temedde kewde fodde temedde kewde taw ko janginoɓe école aji e oɗo saaha joni nana uddi sakkosaji mumen jooɗi galleji mumen fodde ujunnaji ɗiɗi e temedere école e oɗo saaha joni nana uddi daɓe mumen ha tiiɗi taw ala ko uddini ɗumen so wahli ɗumen uddidde so wona bone ɓe ɗon pelle ceɓɓitiɗe ardiɓe pelle ceɓɓitiɗe kala saaha aroɓe nder ɗina école aji ne menasa jangguinoɓe ene menasa kadi e kala saaha sukaɓe janggoyoɓe wonde ɓe jiiɗa yiide jangguinoɓe école taw ko ɗemgal France tubankore woni français ɓe jiiɗa janggue nder ɗina école aji e oɗo saaha joni noon yoga e professeur uji gonɗe e ɗina nokkuji taw koɗe pelle ceɓɓitiɗe tawete yoga e mabɓe kay e oɗo saaha joni jiiɗi tigui yo pecte e nokkuji goɗɗi taw koɗe pelle ceɓɓitiɗe ngala saabu kay ɓe kolliri e kala saaha ko menace uji saabu ñande sappo e jeegom lewru gonɗen ndu hollirama tigui ko directeur école fondamental goto tawa ne wara ene wedda e lawol hakkude wuuro witego gorom e wuuro witego markoy ene tawi nder région mo Sahel ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar sen umima to leydi Burkina Faso kete Guinée Conakry paden seni ko commission nationale indépendant halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi Guinée Conakry ɓe mbawi noon ɓayyinde kabaruɓe ɓuɗɗima ɓayyinde ko fate sumgo e résultat ji sumgoji hooreji leydi bannoɗi caggal noon nde o noon biteɗo cellule de lon dialo mawɗo lundiyankoɓe hollirno ko kañuma heeɓi polgu e oɗo saaha joni noon kamɓe seni ɓe ɓayyini kabaruɓe ɓe yini tigui résultat ji e nder nokkuji kewɗi nder région ngaji kewɗi e nder ɗina région ngaji ɗi ɓe puɗɗi hollirde noon ko Alpha Condé horejo leydi ndi ƴamto 3e mandat ɓe kolliri tigui kañum heedi yesso to pucci dogata ɓe kolliri noon e nder nokkuji kewɗi ko wayno nder nokkuji kewɗi nder Conakry ha e nokkuji kewɗi waɗi tigui seppoji yimɓe taw ko wonduɓe lundiyankoɓe wonduɓe cellule de lan diallo hollirde metti men hollirde kadi wonde victoire men laamu ko yiiɗi wujjude e nder seppoji noon ñalawma alarba hannde hollirama tigui yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe mbarama to ngoɗo wuuro to wiyete Kolomo to wiyete Sonfiya to wiyete Wandindara to wiyete Hamdallahi ha to Goza ha to Bambeto ha to Baydolla ha to wiyete Baylo Baya kala nokkuji waɗi seppoji gulɗi jaw yimɓe hewɓe mbarama hen yimɓe hewɓe kadi gañima hen hollirama kadi e nder waraɓe hen policier goto ene tawe hen koto leydi Côte d'Ivoire paɗena ni ko commission halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliri noon wonde ɓe ɓeydi ko fate ƴettugol kartuji e dokkirgol kartuji électeur ɓe mbawi ɓeydi ɗum ha ñande nogas joyi lewru yarkoma gonɗen ɗum foof noon ko beele dendagal yimɓe gedduɓe en mbawa arande kartuji mumen électeur beele sumgoji ɗi ne mbaɗa sumgoji ɗi noon heddi ko balɗe 1 saabu ko ñande 31 lewru wonɗen ɗo ko nden tigui wonata sumgoji hoorejo leydi e nder leydi Côte d'Ivoire koto république démocratique du Congo paden talata hanki o subaka law ko pelle seɓɓitiɓe ɓe hinde ADF kañumen tigui mbaɗi jangu mumen e nder ngoɗo wuuro witego Kivu e nder wuuro witego Beni noon tawe tigui to nord Kivu ɓe mbawi ɓe jaaɗi noon koye kaso wuuro ngo ɓe gari noon ɓe gari tigui koɓe keɓli tigui ɓe gari dogue ɗiɗi hen loggere wotere yaɓan tigui ko dadiɓe pas dadiɓe tawteɓe sara ɗon wone fellodire mum loggere heddi nde yaɓan tigui ko kaso o ɓe mbawi fellude e uddide dame kaso goto fodde temedde jeenayyi prisonnier ɓe mbawi tigui yaltinde ɗumen e oɗo saaha joni dogui tigui naati e soyde koto leydi Burundi paden Pierre Buyoya ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Burundi e oɗo saaha kadi kanko woni kolaɗo nulaɗo kolaɗo fedde witede Union africaine e nder leydi Mali ha to leyɗele Sahel kala o ñawama noon altine ɓennuɗo o taƴanama mo sokone kaddi gurdam makko woni tigui o soke kaddi gurdam makko o ñawa noon ko par coutumas woni tigui e saaha o ñawate o tawaka ñawore makko o taƴanama kaddi gurdam makko o taƴa o ñawira noon ko sababu kay tawede juuɗe makko ene moddi e wargo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi biyetenoɗo Melchior Ndadaye mbisino Ndadaye noon ko baranoɗo 1993 wargo on noon saabima ha leydi ndi naati ko wiyete guerre civile fodde temettati ujunere neɗɗo wasino hen fittanu mum o ñawda noon koye 17 woɗɓe ɓen 10 yimɓe woɗɓe o ñawda ɓen 17 ɓe woɗɓe ɓe o ñawda noon kañumen koyemumen taƴanama nder e kaso kaddi gurdama mumen tato woɗɓe noon to ɓe o ñawda ɓen taƴanama wone mum foof nello duuɓi nogas e kaso ɓen noon ñawira tigui walla tuma koko wiyete complicité musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruuji men ɗemgal pulaar e haalirde ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abou Bah kettima laaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo